Woni ko natti ko ñande altine 20 mars 57. Mansour natti aljuma 30 mars 57. Ɓe weeti, woni aset, yimɓe ngoni e duwaawu. Alet ina woni 29 lewru men wiyeteendu Shaabaan e Arab, enen mbiyata Yaawa. Jibineede, fergo Nelaaɗo Allah ina yaara e duuɓi 376. Ina woni e duuɓi tuubakooɓe, dimanche 1er avril 1957. Omo yaara e duuɓi 53. O lomti ndeen noon haa ñalawma mo wirni o ko duuɓi 40 e lebbi 5 e balɗe 13 denndaangal ko lomti. Woni duuɓi makko nguurndam fof nafo jam, maanaa fof ko e Allah e Nelaaɗo Allah e Cheikh Tidiane. Ko kaaleten e makko tan ko seeɗa, seedaade mo wonde omo waawi ganndal. Caggal lomtagol makko 58, o tawi kam Faas mboɗo jannga université biyeteeɗo Jaami al Qarawiyyin. O ari ɗoon, Aarabeeɓe taari mo no ɓe mbayi seeɗa yawaade en ni. Ɓe mbii mo, "Min nanii aɗa waawi Qur'aana, min nanii aɗa weli ko njanngataa Qur'aana. Emin njiɗi kaalanaa min ko ndeenɗaa e Qur'aana no foti. Min tottu ma deftere njannganaa min." O wi, "Mi jaɓi ko mbiiɗon sabu Cheikh Tidiane." E nder zawiya Cheikh Tidiane wonnoo. Ɓe mbii, "Hol ko ndeenɗaa e Qur'aana?" O wi, "Mbiɗo reeni e Qur'aana hijibaaji 60, hijibaaji ɗiɗi." Ɓe mbii mo, "Allah tellini ko hijibaaji 60, hoto ndañƴaa ɗiɗi ɗi?" O wi, "60 ɗi ko Allah tellini, ɗiɗi ɗi heen hijib gooto ko tawhiid, gooŋɗinde fof o ummii ko e Allah. Oya hijib gooto ko needi, so tawii aɗa jannga nganndaa kucciɗɗaa ko e Allah. Ɗi hijibaaji ɗiɗi so timmaani, maanaa ko heddi ko fof ko meere, way kono mbabba ndimdaaɓa defte." Ɓe ndokkondiri juuɗe, ɓe ƴeewi mo, ɓe mbelti. Taanum Cheikh Tidiane biyeteeɗo Jalaluddin, afo Sari Mouhamadoul Habib ina tawa. On heɓɓiti wi, "Hay Cheikh Tidiane weltiima ɗo qabri mum ɗo leliiɗo." Ɓe mbi, "Haa?" O wi, "Aha, hay Cheikh weltiima." Kanko Abdoul Aziz o wi, "Iza qalat hizamu fa saddiquha, fa innal qawla ma qalat hizamu." So tawi pemboowo, baawɗo pembol, belɗo paaka no feewi, kono ko bonɗo jikku, jaawɗo tikkude, fembi hoore ma gayni, fembi waare e mustaas, paaka mum ari haa fawi ma e goddol, ɗoon kala ko haali mbiyata tan ko eey, so wonaa ɗum maayde ne yaawi. Jimol ngol e jaati, min ñaagii mo ɗum ɗoon e zawiya he. O winndani mi ɗum e deftere ina wiyee Qatrun Nada wa Ballu Sada, ko nde nahwu, tawi min njannga ɗum e Jaami al Qarawiyyin. Mbiɗa jogii binndol ngol haa ɗo njooɗiɗen ɗo. Ɗum koye ñalawmaaji makko to Aarabeeɓe. Wonde ko ganndo tabiti, wonde ko kulɗo Allah tabiti. On ñalawma ko ñalawma jooɗɗo e ñalawmaaji makko. Ñalawma ɗimmo mo kaalanmi, mami jaal heen koreeji men fof haa laaɓa, aan Abuu e jaati jiknaaɗo ma debbo ina jeyaa heen. Ñalawma alhamisa 17 janvier 1974, juma Galoya no uddite. Omo yehi kanko e Ceerno Muntaka, seerenɓe fof no kawroya Galoya. Ɓe njehi balɗe ɗiɗi, Ceerno Saydu Nuuru totti mi oto, totti mi magnétophone, yo mi yaa mi abboo ɓe kala ɗo keɓtii-mi ɓe, yo mi wii woto ɓe naata Galoya, haa Galoyaaɓe mbeldita, sabu gila ɓe kaɓi lebbi jeenayi, duwaawu maɓɓe naataani asmaan. Ngar-mi keɓtii-mi ɓe Haayre Laaw, kaalan-mi commandant Podor ndeen ne wiyee Dem. Ɓe ngari ɓe mbaali pete, taw-mi ɓe ɗoon. Pin-mi subaka, taw-mi Nguy e Tebegut e Gaajooɓe e bokkeeji ɗi fof ina ndenndi ɗo pete ɗo. Ñande heen ko weltaare jiknaaɗo ma debbo e jaati ina tawa. Kamɓe fof eɓe ngari. Ɗum waɗi mbiɗa jaala petenaaɓe, mbiɗa jaala bokke, mbiɗa jaala Nguy, mbiɗa jaala julɓe fof, nattugol Alhaji Abdoul Aziz Sy Malick. E oɗo ñalawma, so ɓe ciftorii ɗum. Mbiimoomi kanko Abdoul Aziz, damuɗe nayi kuccondirɗe ɗo ɗe, damal funnaange ngal ko damal galle Aliou Pendo jibini neenam. Damal worgo ngal ko damal galle Jaagaraw Samba Muudo jibini baabam. Damal rewo ngal ko damal juma, yimɓe fof poti heen. Damal hirnaange ngal ko damal galle Amadou Mouhtar Jamli, ɗo mbinndanaami ba, ɗo mbinndanaami Bakara. Petenaaɓe ko seedeeji. O wi ko goonga. Mbi mbiɗo mahi ɗo galle noon, innirmi ɗum ko Cheikh Oumar. Duuɓi ɗiɗi galle o udditaaka, njiɗmi ko nduwoɗaa. O wi bisimillahi, min uddita galle o, omo wonde Ceerno Muntaka. O ɓoori paɗe makko, neɗɗo jogee junngo, o naatirta e galle he paɗe. O naati, kala heen huɓeere, o juuli heen, o duwi heen. Ɗo huɓeere ɗo, taaniraaɓe Cheikh Oumar njeeɗiɗo njippiima e mayre caggal makko. Taaniraaɓe Cheikh Tidiane 10 njippiima e huɓeere he caggal makko. e yamiroore Ceerno Suleymaani, e yamiroore Ceerno Abuu. Petenaaɓe ene ceedii ɗum. 12 almuudo ñannganaajo hokkaama ɗoon lijja, ina hoɗe galle he, miɗo hokki ɗumen sabi Allah. 92, ngarmi tawmi heen ɓalal ne yani. Tawmoomi Jaksaaw. Mbimoomi, "Ceerno, galle nduwinoɗaa o, kaalmi ɓure dañaaɗe heen ɗe fof." Mbimi, "Jooni noon, heen ɓalal yani?" O wi, "Alaa, galle Cheikh Oumar yanata." Mbimi, "Ɗum noon waɗi heen duwaawu." O waɗi heen duwaawu. Ngartumi e makko rawane, woni foto kollumaami jooni o. Mbimoomi, "Ceerno, galle jannooɗo o, mi ɓamtii ɗum, haa mi waɗi ɗoon étage. Miɗo waɗi cuuɗi tati dow, mi hokki almuɓe Quraana nani heen, min koɗmi ko les." O wi, "Waaw kay, Cheikh Oumar moo baax, yowitam yaa muus." O wi, "Cheikh Oumar ko moƴƴo, annen aɗa ƴoƴi." Galle o nan ɗoon haa jooni. Ɗum koye ñalawmaaji makko moƴƴi jeyaa, poɗɗi haalteede. Mboɗo jaala Pete Jeeri, Elimaan Mamuudu, Elimaan Ceerno Abuu Siwa, Elimaan Maana Baabali, galle Alhaji Ismaila, Elimaan Samba Caam, Jam Sal, mboɗo jaala Nguy, jaaltaaɓe wuro ngo e yimɓe dental ngal fof haa laaɓi. Mbiɗo jaala neene ma aan, Maana Abuu, sabu ñande heen eɓe tawa. Mbiɗo jaala Gaajo Usmaan, mbiɗo jaala koreeji ɗi fof tawanooɗi ñande heen, Abdoul Aziz Sy Malick. Ina jeyaa e ñalawmaaji makko. E ñande 10 avril ɓennuɗo o, gooto natti ɗo galle Cheikh Tidiane ɗo, ko gorgol mum Sarif Mouhamadoul Habib, omo wiyee Lalla Dadda. Njaadumi e Seydi Haydara e Mahmoudou Ly to makko. Min tawi mo Tiwaawoon. Min mbii mo, maana Sarif o wii mo, "Min njiɗi ko debbo o ubboyee Marrakech." O wii, "Holko haɗi on nawde mo toon?" Sarif deƴƴi. O wi, "Mamoudou Dia, ko haɗi mo naweede toon?" Mbiimi, "Kaalis." O wi, "No foti ko nawata mo toon?" Mbiimi, "Kees o ko 120 ujunere. Tato yaadooɓe heen ɓe, moni fof 60 000. Sa renndinii, wona maana million e feccere. Maana ko ɗum nawata mo." O wi, "Mi waɗii millionŋaaji 3." O noddi taaniiko o Muhtar, o itti kartal o totti ɗum, o yahanam Dakar, mbiya kaari yo totte millionŋaaji 3 ñande altine, mami ar mi totta mo kaalis o. Ɗum kadi ko giɗgol wonde omo yiɗi Cheikh Tidiane, omo gooŋɗini Cheikh Tidiane, wonde ko joom nafoore, ko joom tawhiid. Min ngari ko miin tigi e Sarif o njaadi haa Marrakech. Aan Abou, so a arii, mami totte kaset o. Nde min njehi toon, ɗoon min tawi Hassan II Marrakech hawriti e ubbugol taanum Sarif o. Ina jeyaa e geɗe makko ko waawaa haalaade, ko waawaa haaltaade. Giɗgol makko e Saydou Nourou, giɗgol makko e galle Cheikh Oumar. Maana e 85, mbiɗo ummii Fuuta Mawluud, ngarmi wuro ngo Sinci, ngo no wiyee Ayni Maadi. Tawmi paɗe keewɗe ne ɓoora, yimɓe ne boowal. Mbiimi, "Ko ɗum woni?" Ɓe mbii, "Ko ceerno woni ɗo." Ngarmi, naatmi galle o. Njettiimi, woodi ko mbanmi. Yimɓe ne mbaawi ɗum faccirde ko heewi. Ɓe ne mbaawi wiide o ko kaangaaɗo. Ɓe ne mbaawi wiide o ko bonɗo needi. Ɓe ne mbaawi wiide o ko ɗaayɗo. Ɓe ne mbaawi wiide o ko joom haaju. Ɓe ne mbaawi wiide mataw ko nelaaɗo. Ngarmi tan tawmi yimɓe fof ne njooɗi, njuumi yimɓe ɓe. Ɗo njiimi waɗi boowel fof mi ɓenna. Haa njettiimi damal suudu huɗo, omo toon. Yimɓe ɓe ɓuri 1000 boowal. Mbinndumi kaayitel, mbinndumi heen konnguɗi tati. Alhaji Mamoudou Dia, liggotooɗo galle Cheikh Oumar, sehil Seydou Nourou, cornumi kaayitel ngel e baafal. Kaayitel ngel naati. O heɓi kaayitel ngel, o yalti kanko hoore makko, won faɗɓe mo balɗe 2, won faɗɓe mo balɗe 3. Omo jogii ruumuuji, dolokke e simis, tuuba toof poti, no Haalpulaar ummiiɗo jooni jooni Fuuta ni. Omo jogii paɗe mukke oole, tagga meylis. O yalti, o wi omo ɓuusondira e am no neɗɗo e neɗɗo ni, caliimi, ɓuuciimi junngo makko, no almuudo waddata e ceerno ni. O wi, "Moɗo ummiɗaa?" Mbiimi, "Fuuta." O wi, "Hol toon?" Mbiimi, "Pete." O naamnii hoohooɓe ɓe e juulɓe ɓe e moƴƴuɓe ɓe fof. Min njaltidi koyngal mehal. Min ngari haa omo e hakkunde galle he, omo asi heen woyndu. O wiimi ko Sarif Amadou wino mi Sinci ɗo, mi innira wuro ngo Ayni Maadi ɗo Cheikh Tidiane jibinaa ɗo. Mi asi woyndu ndu kono welaani. Duwanomi heen. Mbimomi, "Ceerno, min yaawi, sa wiya mi duwane woyndu mbele no wela. So mbiɗo duwo ko kalanmi?" O wi, "Sa yiɗi nodda Cheikh Oumar, sa yiɗi nodda Saydou Nourou, ɗum ko affaire ma." Mbimi ɗum noon, ya barke Cheikh Oumar, ya barke Saydou Nourou, tuutmi e woyndu. O wi ɗum yoni, ma ndu wel. Caggal muɗum min njiitondiri, o wi nefnande. Ɗum ɗo ko yankinaare makko, e lesɗikkinaade mo, e ganndal makko Allah, e hollude no foti e galle Cheikh Oumarul Fouti, hollude no foti maana e giɗgol makko e Saydou Nourou. Ƴeew tan kawisaaji Allah. Batu mo wattindi noddude e aduna, O noddi ɗum ko ɗo rawda Alhaji Saydou Nourou, wonde yimɓe ene njarno, ina ndaara ndiyam toɓo. Ɗo o wattindi noddude, o nodditaani caggal mum gongol hay laawol gootol. Ƴeew tan kaawisaaji Allah, giɗgol o ceerno, e moƴƴere o ceerno, e duwaaw o ceerno. Somo duwo, o duwonoo hay koyngal oto. O wiya, yo Allah danndu ɗum e helatinde butel, yo Allah danndu ɗum e giyal, yo Allah danndu ɗum e ŋaaccal. O duwonoo sofoor o, o wi Allah ne waawi waasa ŋoŋde, Allah ne waawi waasa ŋaablude, Allah ne waawi waasa hulde, Allah ne waawi waasa yejjitde. O duwonoo colli, o duwonoo baɓɓatti, o duwonoo fof. Hol sabaabu ɗum? Heewɓe paamata ɗum, Abou. So a yii kanko omo duwonoo fof, maanaa o dariima e martaba wiyetee ko gawsiya. So a dariima e martaba o, joomum jogii ko jeese 300 e jeese 66. Maanaa ɗe jeese, heen yeeso wooto woni tan ko Makka, heen yeeso wooto ne yiiloo e aduna he, so a noddii joomum faabo ma. Ɗe jeese fof kucci tan koye Nelaaɗo Allah ne ƴeewa. So a tolniima ɗoon e wilaaya, a waawaa hay huunde. Hay so kollaɗaa ko butel baɗɗo sanngara, jooɗe yeeso ma, mbiyata butel o ko Allah tagi ɗum. Mbiyata ndiyam ngonɗam en ɗam ko Allah tagi. Gasi, joomum hankadi waawaa añde hay gooto. Ko añatnoo ko iwi. Joomum ko giɗgol tan. Ene yiɗi kala ko Allah tagi. Sabu waɗi noon yiyata heen tan ko Allah. Ko ƴeewi fof yiyata heen ko Allah. Ɗum noon kanko, ko giɗo yimɓe fof, ko giɗo Allah, ko giɗo Nelaaɗo Allah, ko giɗo Cheikh Tidiane, ko giɗo Cheikh Oumar, ko giɗo Alhaji Saydou Nourou, ko dontuɗo Alhaji Malick. Mbiɗen lomtungal makko duuɓi 40 e lebbi 5 e balɗe 13, tawi omo yaara e duuɓi 53, woni nguurndam makko 93 3. Nguurndam ɗam, neɗɗo no wuura duuɓi 1000 tawa maanaa liggaaki ko liggi ko. Yalla naannu mo e tefoore Annabi, Yalla naannu mo e daayira Cheikh Tidiane, Yalla naannu mo e wudere Cheikh Oumar nde saawata yiɗɓe mum nde, yo Allah naannu mo e yurmeende mum, ɗo naanni annabaaɓe mum ɗe. Eɗen nganndi kala ko dañaa ko sabu Nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wasallam. Ko dañi ko fof ko sabu Nelaaɗo Allah. Cheikh Oumar ko dañi ko fof sabu Nelaaɗo Allah. Alhaji Malick ko dañi ko fof sabu Nelaaɗo Allah. Fa min fadlihi ista'arahu al-fudala'u. Dañi ɓural fof luɓi ko e Nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wasallam. Ɗum noon fof ko sabu Nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wasallam. Eɗen mbiya yo Allah waɗ en e leñol makko. Yimɓe ɓe mbi yo Allah waɗ en ɓurɓe moƴƴude e leñol makko. Alhaji Saydou Nourou wi alaa, en dañataa. Aboubacry Siddiq e Oumar e Ousmane nan ɗoon, en mbiyata kay ɓurɓe moƴƴude, nden ɓeen alaa ɗo ngonata. Wiyete ko yo Allah naannu en heen tan. O wi, Mamoudou juutde rang bonaani, woto maaro gase bitik tan. So tawi tan maaro gasaani bitik, garɗo fof naata, sooda haaju mum yaha. Ɗum noon, en nduwiima, e woto njejjiten, so Allah jaɓi oɗo alhamisa hannde mo ngonɗen, Ceerno Muntaga jooɗiiɗo hannde place Cheikh Oumar e hoddiro Allah e Nelaaɗo mum Cheikh Tidiane, omo noddi Fuuta fof, moni fof yo waɗ 70000 la ilaha illallah, jannga deftere kaamilu, nduusiren ɗum Alhaji Abdoul Aziz Sy Malick, teddungal mum fidaaw, omo noddi Fuuta fof yo ar, omo yaha jaaloyde Tiwaawoon. Ɗum noon maanaa so Allah jaɓi, ɗo kaaleten jooni, so Allah jaɓi, so en ngayni tan en pokkittu, enen fof paaɗen jooni ko Tiwaawoon, eɗen njaada e Ceerno Muntaga duwaaw e innde Fuuta fof. Alhaji Abou, holko mbiɗa? Mbiɗa sikki, mi sikkaani mi nana. E heɗiyankooɓe ɓe kala paami nde wonno haalooɓe Pulaar no mbiya ko joom buur loppata ko mum ko saami fof hocca. Aan a anndu kaalɗa ganndal, nde tawnoo ɗo ɗo njooɗiɗen eɗen mboɗo yeeɓa natal, hono ñaantungal walla ñalgal ngal kaalɗa naane, aɗa salmodira e makko, aɗa darii wudere silmaande. Ɗum ɗo holli jokkondiral tiiɗngal. E wiyde ne yetta mo, no mbiɗa ni, gasa e ñalawma, gasa e waktu, e waktuuji ɗiɗi. Ko ɓuri yooɗde yimɓe ɓe ko yiɗde mo Fuutankooɓe, e yiɗde ɗemngal ngal, e yiɗde leñol ngol, hay so tawii o nanataa. Ko ɓuri yooɗde yimɓe e goɗɗum ko jokkondiral makko e galle Cheikh Oumar o. Holko mbaawɗaa ɓeydude heen seeɗa? Bisimilla. Jokkondiral makko e galle Cheikh Oumar, jiidigal ni ina woodi. Kono noon haa kikiiɗe hanki tan, maanaa Abdul Muttalab, Sharif Abdul Muttalab, ɓii Mouhamadul Habib, ɓii Sharif Mahmoud, ɓii Basiru, ɓii Mouhamadul Habib, ɓii Cheikh Tidiane. Hannde kam jooɗii ɗo e jappeere Cheikh Tidiane ɗo e Dakar. Hanki kikiiɗe tan mbiɗa haalana mo wonde jaagol Tiwaawol ngol Ceerno Muntaga wi kamɓe njaadata. O wi, Mahmoud, huunde fof so mi noddanooma mi jaɓataa. Kono Abdul Aziz noon, omo annduno sirru galle Cheikh Tidiane ina woodi, sirru galle Cheikh Oumar na woodi. Nguurndam makko fof o yinnoo ko anndude ɗiɗo sirruuji ɗiɗi o jeyee heen. Allah hoddiri o maayaani haw anndi sirruuji ɗiɗi fof, haw jeyaa e sirruuji ɗiɗi fof. E nattugol Ceerno Amadou Bocar Alpha Hoore Fonde, minen njaadi, woni toon balɗe ɗiɗi. Uddirgol jumaa Ndenndoori, minen njaadi, o woni toon balɗe ɗiɗi. Madina Njaajɓe, minen njaadi, o woni toon balɗe ɗiɗi. Kala ko dilli e Fuuta, omo tawa. Ko giɗgol makko e Fuutankooɓe. Kala Haalpulaar garɗo ɗo e makko, o ittanii ɗum geɗal. Maanaa uddital jumaa Galoya, ko minen njaadi. Ko giɗgol makko e Fuutankooɓe, no hooñiri e Fuutankooɓe, no hooñiri e galle Cheikh Oumar. Kono noon, o haali, o wi giɗgol makko e galle Cheikh Oumar ko taasa mawɗo joƴƴinaaɗo, peñ suukara ɓolta haa gasi joƴƴinaaɗo hakkunde ɗo. Peñ o heppanaaka, heñanaaka, saayi haa gasi e nder ndiyam he. Sa wi aɗa itta, a wonta dañ suukara, sa rufi, a wonta dañ ndiyam. Hankadi gasi heen. Ko noon o wayi e galle Cheikh Oumar, noon o wi. Kadi ne, Alhaji Malick ko noon saayiri haa gasi e galle Cheikh Oumar, sabu Cheikh Oumar inni Alhaji Malick lomtini ɗum hoore mum, ko tawi Alhaji Malick suwaa jibineede. Ɓe kawri aduna duuɓi jeegom, kono ɓe njiidaani. Alhaji Malick lomtini Alhaji Saydou Nourou ko joginoo fof, totti ɗum ko 1914 ɗo Tiwaawoon ɗo. Lomtini mo Khalifa Tidiane, lomtini mo président consultatif hakkunde juulɓe e heeferɓe. Waɗi mo ɗum kanko Saydou Nourou. Saydou Nourou, kanko Alhaji Malick, o itti ɓiyiiko debbo, o hokki Alhaji Saydou Nourou. Ko banum debbo Serigne Abdou mo jiidi yumma e baaba. O nanngi kadi ɓiɓɓe makko, o fecci, o itti Serigne Abdou, o wi aan ka feccere Saydou Nourou yo nehe. Saydou Nourou ina jogii bandiiko debbo mo jiidi yumma e baaba. Saydou Nourou nehi mo kanko Serigne Abdou. Saydou Nourou ko almuudo baaba makko. Saydou Nourou nehi mo, needi mo e Ceerno Muntaga, ɓe mbayi kono jiiduɓe yumma e baaba. Maanaa geɗe makko fof ko Saydou Nourou, habaaru makko fof ko Saydou Nourou. Nde o lomti khalifa o, Babacar wiyetenoo tan ko Khalifa Tidiane, lomti ko baamum. Kono khalifa général fuɗɗi ko e makko, kanko Serigne Abdou. Ɗum inniri ɗum, ɗum ko Saydou Nourou e taweede Muntaga. Ceerno Muntaga, Fuutankooɓe mbii, so ko tawi maanaa, mi anndaa so tawi maanaa liingu ñaami njuumri, hade yettude jumoynooɗo yo yettu garɗo lawƴi kaake ɗe to maayo ngo. Eɗen nganndi Cheikh Oumarul Fouti, neɗɗo wi en malaama ken Tijaaniyankooɓe. Alhaji Malick wi, aan de a haali ko mawni. Laawol Tijaani sinno ko toɓo siltata ko Faas, kono ko ilam rek yehi haa Makka. Cheikh Oumar rondi heen ko waawi ko heddi ko, maanaa woni lapito, haɓɓi heen ɓoggi addi so wonaano kanko. Ma leel nofru ɓaleeru wirdaani Salaatu Faatiha. Ɗum noon tawde laawol Tijaani Cheikh Oumar ko almudel almuudo. Miin Alhaji Malick so mi woni heen ndongo yonii kam. Miin dey Alhaji Malick so mi yanananooma ko mi almuudo Cheikh Tidiane, so Sénégal fof woppi Allah, ma mi gaddo ɗumen, kono mi yananaaka. Ɗum noon yo Allah limtu en heen. Ɗum noon, hade goɗɗo fof yetteede, caggal yetteede Allah e Nelaaɗo Allah Cheikh Tidiane, Cheikh Oumar ne foti yetteede. Kanko yaañi ɗo laawol ngol, kanko sari ɗum, mawnini ɗum, teddini ɗum. E ngaal geɗal noon, Allah faamni Abdoul Aziz. E ngaal geɗal, Allah holli Abdoul Aziz. E ngaal geɗal, Allah naanni Abdoul Aziz, o naati e ngoon maayo, maayo giɗgol, maayo faamamuya, maayo ganndal, maayo waliyaagal. Toujours o jogii ko wiyetee Ruuhul Qudsi, woni joomum yimɓe fof tampa, kañum tampata. No duuɓi ɗi poti ni, so jooɗiima o ɓaggiima gasi. Alhaji Saydou Nourou wi, saɗa hersannoo mo, walla saɗa yiɗi yiide tikkere makko, ɗaccu jooɗo o waajo. O wi so jooɗiima omo waajo, o natti jogaade esiiko, o natti jogaade banndiiko, o natti jogaade sehil makko. O yiya tan ko Allah e Nelaaɗo. Alhaji Saydou Nourou wi, Abdoul Aziz, e haqiiqa, maana, e maana ko ɓii Alhaji Malick. Kono e haqiiqa ko ɓii Aboubacry Siddiq. Alhaji Saydou Nourou wi, Abdoul Aziz, so tawi aɗa yiɗi mo, no diine ma foti fof ma yaa aljanna. So tawi a añii mo, no diine ma foti fof ma yaa jayngol. Ɗum noon won ɗo yettinoo, yettini mo ɗoon ko giɗgol Allah, yettini mo ko yiɗde Nelaaɗo Allah, yettini mo ko yiɗde Cheikh Tidiane, yettini mo ko martaba Cheikh Oumarul Fouti e yiɗde ɓiɓɓe Cheikh Oumarul Fouti e wondude e mumen, e wuurdude e mumen haa ñande maayde o seeraani e mumen. No yiɗi Fuutankooɓe ni noon, ɗum no haawnii. So a jooɗodiima e makko, o wona tan koye naamnaade mo Fuutankooɓe. O wona e naamnaade ma Ceerno Amadou Bokar, maana Ceerno Tillere, on ko ɗo Ngijilon. O naamno ma Ceerno Yero Kudeejo Kebbe, o ko ɗo Barooɓe Jakel. O naamno ma Ceerno Hadraani Elimaan e Ceerno Jamli, ɓe ko ɗo Salnde Tebgurta. O naamno ma Ceerno Hammadi Mali, o ko ɗo Jaarangel. O naamno ma Ceerno Njaay Umar, o ko to Baabaaɓe. O naamno ma Alfa Muusa, maana o ko to Fanay. O naamno ma Ceerno Amadou Ibrahima Daat, o ko to Njum. O naamno ma Ceerno Mamadou Aw, o ko to Ceelaaw. O naamno ma Alhaji Mamadou Muusa Ly, Daara Halayɓe. O naamno ma Alhaji Mamadou Lamine, o ko Dalo. O naamno ma Ceerno Mamadou Lamine Jiggo, o maana haa jooni ko to Demet. O naamno ma moƴƴuɓe Fuuta, o naamno ma, naamno ma haa o naamno ma ɓe a anndaa, a miijotaako. Mamadou Abbas en, maana o naamno ma Ceerno Wan Wan ɓe maana haa jooni Kanel hono Alpha Wan en. O naamno ma Ceerno Amadou Boyinaaji, o naamno ma Ceerno Amadou Bokar Hoore Fonde, kan Kaheeji, o naamno ma Ceerno Abdourahmani Banaaji. O limta, o limta, o limta, haa kaaweɗaa o neɗɗo, mataw o jibinaa ko Fuuta, mataw ko toon o mawni. Giɗgol makko, mbimi e Fuutankooɓe, kala moni fof ne jogii heen lowre no haaldi. Ko ɗum kaawisaaji Allah boom, ko ɗum kaawisaaji Allah boom, ko ɗum kaawisaaji Allah. Ko loowdi Allah tan e feccere Allah. Wonaa no neɗɗo yiɗi ni wayata, kono Allah yiɗi yaawaani ko noon mbayata. Fuutankooɓe mbii, wonaa ɓe njiɗɗaa ngonata banndiraaɓe ma. Ɓe njiɗɗaa noon ne mbaawi wonde sehilaaɓe ma. Kono ɓe wonooɓe banndiraaɓe ma ɓe, ɗum ko Allah feccata. Ɗum noon kanko ko feccere Allah e Nelaaɗo men Cheikh Tidiane, ko feccere galle Cheikh Oumar, wallahi ko feccere Fuutankooɓe. Fuutankooɓe fof ina njaala mo, kañum en njahira, mawɓe Fuuta fof ne nganndi mo, moƴƴuɓe Fuuta fof ne nganndi mo. Eɗen njaala mo, eɗen ciftina Petenaaɓe ñalawma makko e Pete Jeeri mo mbimi o ñalawma alhamis 17 janvier 1974. Pete fof e nguy ina renndi, ñaamde e makko hiraande e bottaari e kacitaari, nduusi mo haa lugge, omo fayi udditoyde juma Galoya. Oɗo souvenir, eɗen njaala denndaangal Petenaaɓe e Nguynaaɓe, eɗen njaala koreeji fof. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo, naanna mo e maayo mum yurmeende. Barka Rasulillah, holko mbiɗa Abou? Noon, Alhaji Hadane lollirɗo Mahamoudou Dia, yo Allah yurme, yaafo ma, haarnu ma aljanna. Aan e omo ngannduɗaa ko mawɗo Abdoul Aziz Sy, omo ngannduɗaa ko Ceerno Mountaga. Nde Abdoul Aziz rutte joomum, Ceerno Mountaga noddi kala wiyooɓe mbimi, wime, wimami. Banndiraaɓe juulɓe kala yo ngar njaha Tiwaawoon, ko Mahamoudou Dia wonno jogiiɗo konngol ngol. Yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, haarna ɓe aljanna. Aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti, golle moƴƴe majjata, golle moƴƴe maayata. Denndaangal halifaaɓe diine e nder leydi Senegaal ɗo fulɓe ngoni kala, suka e mawɗo, debbo e gorko, jeeri ndi e waalo o, Kolda o, Fuladu o, Senegaal o, Yantaalo o, Jolof o, haa yetti diiwaan Daande Maayo, mo kala en neldi ɗum duwaaw, en ñaaganiima ɗum, sabu eɗen nganndi Abdoul Aziz Sy, ko mo maɓɓe, ko mo men, ko mo kala kala en, mo kala dañii heen, jeyaama heen, wonii heen, Alhaji Hadrane Mamoudou Dia, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, haarna mo aljanna. Njetti musidɗo men Alhaji Ousmane, Alhaji Mamadou Ousmane Fati, en njetti mo no feewi, kanko e wondiɓɓe makko kala, heen gooto en njejjitaani. En njetti mo ngannduɗaa ko kañum woni hono jignaɗo men, Gagnaaɗo Abdoul, gonɗo ɗo Mbuur ɗo, Ceerno Samba Gagnaaɗo Ba, oɗo sahaa jooni.